ina ɗo bakka ɗum annduɗa kala welsindiɗo ha mayde tawimo e ɗum haray o perdi aduna e lahara subhanallah. o bakkatu ɗo no inne ashirku billah woni sirkangol allah. ɗuuɗuɓe julɓe ɓen ko allah daali kon ka suratu yusuf, ɗuuɗuɓe innuɓe koɓe julɓe ɓe sirkande allah subhanallah, e ɓen ɓe gonɗini kono ɓe sirkande allah. wama yuminu aktharuhum billah illa wa mushrikun, ko ɓuri ɗuuɗude maɓɓe ɓe gonɗina sina ɓe sirkande allah. woɓɓe ko mulloye haɓɓata ma haɓɓana ɗum ɓiɓɓe mum ma ɗum haɓɓa mulle subhanallah. woɓɓe haɓɓa piiji ɗo talki, woɓɓe haɓɓa ɗum ɗo, woɓɓe haɓɓa ɗum ka machine mum ko doginta ɗon ka oto, woɓɓe ka cuuɗi, woɓɓe ka nder galle, woɓɓe harano suuɗi ɗum, woɓɓe ka machine ko ñowata ɗon, woɓɓe ka place ko gollata ɗon no haɓɓi ɗon piiji. si mayde tawrima e ɗum, si malakul mawtu hewti anda noon ko wonde tuma mayde nden, fi kala a juuli, fi kala a hoori, fi kala a waɗi ko moƴƴi, mayde tawima e on shirku ɗon, andu haray nanguɗo ara nun ɗum aljanna a natoyta ton, ko yiite natoyta yo allah dannoy. sa naati ka yiite a yaltata abadan, a yiyata nelaɗo muhammad sallallahu alaihi wasallam. la ilaha illallah. awa so tawi hiɗa haɓɓi mulle ma ɗa haɓɓi subhanallah piiji ɗa tanƴini nafoore mum, ma ɗum dandete lorra, ma ɗum ɗa haɓɓi ɗo talki, ma ɗum ɗo ma ɗa haɓɓani ɓiɓɓe ma, woɓɓe haɓɓa ɗum inna fiyo ñiiƴe ɗen yaltu, fiyo ɗum ɗo ɗumanno, ɗa shirkande allah. ma haɓɓi ɗum ka gollata ɗon, ma ka place ma ka magasin, ma ɗum ka suudu, ma ɗa nooli ko suuduɗa, ma ɗum a ƴetti ɗan ndiyan ɗo inna yomi hibbu ɗum ɗo ɗo mi yaltu subhanallah. ɗo ya yaltu kama innu bisimillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah, allah dandima wota hul tuma julɗa subaka o e kikiɗe inna bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim, laabi tati. inna a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, laabi tati. allah dandima e kala ko boni ko yurata e jinna ma e bani adama inchallah si tawi a gonɗini ɗum. wota haɓɓu piiji mulle, ma ɗum talki, ma ɗum ka gollata ɗum, ma ka machine ma ka suudu ma, si mayde tawima e ɗum ɗinayi aljanna a natoyta, ko yiite natoyta. sa naati yiite a yaltoyta a yiyata nelaɗo muhammad sallallahu alaihi wasallam. kala ko golluɗa ko moƴƴi a perdi yo allah danndo en. awa jangen qur'ana e sunna, jangen ande ko woni tawhid, wotindingol allah, rewiren allah no nelaɗo yamri noon sallallahu alaihi wasallam. du'aji ko nelaɗo jannin ko wakkiloɗen jangen ɗum ɗon, jannin ɗum kadi ɓiɓɓe men hara sen iwi ɗo ɓe gandi ɓiɓɓe men ɓenno e laawol siratal mustaqim, laawol aljanna. si ɓe du'ike ɓe torike allah, allah jaabinayi du'a, tawa ko wonɗa ɗon allah jaabina du'aji ni. sina ɗum ɓiɓɓe ma sa holliɓe shirku ɓe mayde mum, si ɓe du'ike andu harayna koytama